محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد. الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. min biyetemi ko siraji ceerno ahmad samba ba to wuro meɗen cikkitte Fouta yirlaɓe min gari min immima toon e dow jaam to Fouta to foof rewo e worgo gila tooro tan ha laaw ha yirlaɓe ha hebbiyaɓe ha booseyaɓe a famide ha yirlaɓe jeeri taw mi diwi ɗumen e hebbiyaɓe e boosoyaɓe ha yetti ngenar ha yetti damga fof ari e dow jaam no min tawri gaani ko noon min immori toon koye jaam min gimmi wonno ko anni e ceerno min gardini ko min ganniyi fo Allah yanta hen ceerno men ceerno Alaji Mamad Saydou radiallahu taala anhu ko anni e nelaɗo Allah sallah alih sallam o jogui anni e Cheikh Tidiane o jogui anni e Seydi Alaji Ali o jogui radiallahu taala anhu anni e ceerno Hamme Baba Talla o jogui anni e ceerno Ahmad Baro Mbour o jogui kanƴi ɗiɗo anniyaji e anniya makko foof yanti e ceerno men ceerno Alaji Ahmad Tidiane kañum wambi enen foof kala ko goote men yiɗi o yiɗan ɗum tan ko ɗum woyi wonde fof yo won tan ɗum jaam kono kanko omo wambi fof ŋatowo noon e guttowo fof omo wambi ɗum eyyi alhamdulillahi rabbil alamina ko onon Madina Gounass ko dañƴon ko ɗum min pellite arde ɗaɓɓude ɗum eyyi onon dawa toon ko aserɗe e alarba fof minenne min gara kay minenne min barkinoro kono ceerno neɗɗo addani ɗum ɗo e ceerno soyrede ala ceerno remande ɗum way kono remande aduna ni hay onon Madina so on cikki on gani on taw ɗon puɗɗaki saabu mo on gone soñje tawa wonɗo maaro guesa makko maaro foti wonde tawa onon ɗo coña ga makka tawa guerte wonɗo poti wonde alhamdulillahi rabbil alamin ɗum noon garɗo fof ko ceero kono yaaji heƴat hen min gari ko yantodirde e mon onon Madina Gounass naaɓe min keɓa ko keɓoton ko alhamdulillahi rabbil alamin min noon mbiɗa andi kala garɗo anniya mo addi ɗo ɓay tan ko ɓamtare e dañal e yidde Allah newnan tumbo ko ɗum min gari ɗaɓɓude beele emin daña ko dañete ko allahumma ala minen dey ko jaam tan min ni miɗa yii kayi sikka e lawol he emin gara ndeke min birtima ɓe yimɓe ɓe Allah waɗata e lawol he ɓe laamuji ɗi mbatta e lawol he eyyi mi anda ko duwañe mi anda koɓe goni min birtiɓe min doga ɗoole tan ɓe mbaɗi ɓe gutti doole eyyi tan min mbaɗi arriére ha min jettiɓe nde min jettiɓe ɓe jiimin tan no min ɓorniri comci amen ni tan ɓe gandi ɓe mbatti min ɓe ko Madina naɓe ɓe mbi onon hoto paaɗon ɓe kaale wolo min mbi min payi ko Madina Gounass tan ɓe mbi ñaano dokke min duwaw aɗa andi tawi ko wutte ceerno min ɓorni kono sinno ko minen ɓolɓe kay so Allah jaaɓi wona tan wuude wutte ɓoccitta min toon min ko jaam tan min jiiye lawol he ko moƴƴere Allah tan ko ɓamtade min gandi tan kala ganniɗo arde gani adda jaam ma taw ga jaam kadi ko jaam waynoto koye jaam rewata koye jaam wirtoto koye jaam tawata ɓe wayni ɓe ma dañ jaam ɓe wirti ɓe ma dañ jaam onon kam taweteɓe koye jaam gonno ɗon minen arɓe ma min dañ jaam eyyi alhamdulillahi rabbil alamin eyyi wadde ono hoɓɓe gaɓe eyyi enen fof kam ko en Madina naɓe ayi ɗo joni nde o wi Gounass ko wuuram mbimi ala ko wuura min mbiyata oto waɗa ko wuuram tan gay eyyi alhamdulillahi rabbil alamin almudo kam foti tan ko heɗade yamirore almudo foti tan ko heddade e yamirore ko yamirore woni ko tiiɗi eyyi fellita noon heddade e yamirore eyyi minen addi min ga tan ko ha Allah moƴƴinana min almudago amen tabitina min e almudago amen ha min dontina hen ɓesguji amen min maaya hen ɓesguji amen ne ha dontina hen ɓesguji men ɗo ha abadal abadi koye ɗum tan min jiiɗi wonde ɗon ɗo nangue kayne fuɗa ege muta gue suwa fuɗirde hirnangue min jiiɗi tan ko wonde Madina Gounass min jiiɗi tan ko heddade e yamirore min jiiɗi tan ko addude jaam min tawa jaam min nawta jaam alhamdulillah ko jaam tan
ga ko jam tan minenne ko jam tan min ndondi min jiitan kadi ko ɓamtare udditare wonno ceerno koko wondi e madina gunas kono ari haɗo o wi kam siraji ɓeɗo ko pellital ɓe pellitani alaji mamma saydou radiallahu taala anhu dawande ɗum minnene noon kala pellitanɗo alaji mamma saydou mi fellittu mi yanta e mum siraji ganda komi pelliɗo miɗo dawde e mabɓe i ɗum noon onon ñande fof ɗon dawa kam min o wi kam omo fellitani ɓe min sinno o winomi yomi ara ɗo aset tan tanno mi feeri mi ara mi tawa on ɗo tan jooɗɗen tawa aset fof miɗo dawa ɗum ɗo eyyi kono noon ɓayde ko ɓeɗo wi mi ɗoftumbo mi ara o wi kam ɓeɗo pellitani ko alaji mamma saydou mi felliti mi yante e mumen ɗum waɗi jiɗmi ko hay enen madinaɓe hoɗɓe ɗo ɓe eɗen dañani ko pellital dañani kono noon ko dañete pellital ko kadi nawore enen kam fof tan ɗaften mbaɗen posuji men taw so neɗɗo ari ɗo ko enen dokkata ɗum wona kay eɗen jeeɓa ɗum ko kañum yeeɓata enen madina gunas allahumma salli ala sayyidina sallam eyyi alhamdulillahi rabbil alamin alaji mamma saydou ko fof woni alaji mamma saydou so min parnima min mbiya ko cikkitte o jeeya bo seyaɓe mbiya min deƴƴe ko ndeere ceero alaji mamma saydou jeeya eyyi so noon so min mbi noon hoore fo naɓene kadi min mbiyen deƴƴe cilonnaɓe mbiya onon ngala haaj i nden noon so seydi alaji ali ɓesgu mum wi min min deƴƴuno min mbaɗa wona min cukkoto eyi alhamdulillah rabbil alamin kono emin jetti allah saabu nde allah weela feññindemo de ceero men ceero saydou kañum janggo ha gayni yetti allah ha to jooɗi to o tawi noon min de wonko mankirani o ñaagui allah allah wimo eyi ma dañ ɓiɗɗo iwɗo e ma ɗoftuma ay ko jeeten ɗo ko ha joni ko fela ceero saydou ngo woni ɗo ceero saydou neere bosajo eyyi kanko woni jignaɗo ceerno alaji mamma saydou a faami o ñaagui allah o andi allah jaɓanimo kono wiyanimo ko ɗa woni omo yiiloyo ɗum woni cheikh moussa camara ne janggui ko jangganno foof ha gayni allah neeli ɗum fa cikkitte ndeke noon o nela ko yaro jaɓɓo alaji mamma saydou radiallahu taala ceero men ceero saydou wi kañum ne ene ƴeewoya ɓayde cheikh moussa camara nan to kañum hayso ceeɗu wi yo top anan toɓat o ndeke ko jettiɗo allah kanko yiiɗi ko yettade allah ombo ɓiɗɗo mo ñaagui allah o ɗo dañata ɗum fof kam yo rew cikkitte o ari ɗo ñande o yetti ombo arde groupe ceerno kanko ceero cheikh moussa camara wimbo ay guel ɗo cukalel dewi ƴettu ɗum ayi an ombo arde hewɓe haade on wiide ɓen yo ƴettu ko alaji mamma saydou ɓe jii kamɓe fof ay saabu ñande ceero men ceero alaji mamma saydou yi aduna inde nde yonti ko cheikh moussa camara innanno yimɓe fof yimɓe jooɗi deƴƴi cheikh moussa kanko no ɗum ɗo oya kanko cheikh moussa camara ala kanko ceero saydou cheikh moussa camara wimbo no jiɗɗa wiide o wi ala ko an kay innata o wi ala neɗɗo kañum innata ɓiyum o wi wadde miɗo annino innirde mouhamadou siraji ko ɗo anndi kanko heeɓi ko ɗaɓɓatno ay ñande inna weeti tan ceero cheikh moussa camara noddi yimɓe fof o wi ko addannomi ko timmi mi hooti mi faati ganguel suule kam enen mbiyata ganguel cheikh moussa camara o wi mi hooti mbaɗe feere a faami an ka peranɗa allah jeeyaɗa koye yirlaɓe jooɗo ɗo ɗum waɗi ko nanta ceero raji mamma saydou dañi duuɓi tati cikkitte ko eyyi ko tawi ko cheikh moussa camara woppi ɗon ceero saydou woni o heddi ɗon anani ko enen ɗaybatunaɓe fof ko en cikkittinaɓe alhamdulillahi rabbil alamin ko allah weela ɗum sabude ceero saydou immi a faamine yaaha ɗon feccere e cikkitte feccere e jongui ceerno tidiane ɗahiru mbawa mum kaw seeho ko jonguinajo kamɓe fof ɓe ndewe ceero saydou haɓe jetti ganguel o wiyan ko batta ga an wiyama ko yirlaɓe nelaɗa aɗa heeɓa ɗum ewa fatou mauritanie oto yettoyo nene noon ay ɗum waɗi o taccita caggal maayo omo soyno ceernajo o heeɓi ɗon ñande o wayninta ceero alaji mamma saydou less jaaɓiki eɗen gandi ko haali ko ko winomo ɗo ko ɗum nawi ceerno ha yettoyi seydi alaji ali radiallahu taala an nde o immi toon kadi ko seydi alaji ali o wambi omo yaha ɗo e fof ko naworo ɗum ha o tawi ɗo yeero dieynaba wi bo an ka a yewtata
ɗo alhamdulillah ɗum ko kalannduma noon ɓuri mi anndu jaafude allahumma salli ala seydina onon ɓuri mi anndu kalanno jaafude kam ɓuɗe kam awuzu billahi min alcheytani irrajim bisimillahi irrahmani irrahim eɓa mbimi ko est ce que siraji dine mouhammadou siradio guiɗo nabiyo kal moustapha a haalani yimɓe foof yo ñamtin bajjo aminata guura ina kiisi maya ina mala ko an woni jamirɗo sunna mouhammada goppinɗo kala aada e bida to daka noon aduna foof seedima golle ma ko konnguɗi belɗi cafɗi uurɗi ɗi jilɓata hayso min mbaɗi defte million ɓuure ma min kalata tambere o noon ko mbimi ko guiɗo makko ɓurata ceerno amadou samba nde ɓuuri foof kay wurata ko kanko woni dottinde ceerno ahmad tidiani kala juuriɗo ceerno tidiani mayanim sani fandare ceerno tidiani ko kala neɗɗo feewo fuurani ɗum tan ko seeɗa tan e jubbanguel. assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuhu calmini min juurima onon hono télé ɗe ko yeɓirde Gounass de eyyi Gounass TV eyyi min gari hannde koye dawol guesa ceerno dawol pellital manam dawande pellitanɗo Allah pellitanɗo nelaɗo Allah pellitanɗo Cheikh Ahmad Tidiane Chérif hono ceerno Alaji Ahmad Tidiane Ba mo Cheikh Siraji Dine Ibn Seydou Alpha Amadou Hammad mo jirla cikkitte sambinta mbiɗa wiyamo noon mo ceerno Mouhamadou Siraji Dine mi wiyamo mo ceerno Baro Mboure Gounass mi wiyamo mo ceerno Seydi Alhaji Ali Thiam mi wiyamo kadi mo ceerno Hamme Baba Talla to Cilon kanko mbiyammi ceerno mo adi ɓe ɓurani sakkitiɓe ñimbi kono keɓani dawa hatte arta humta haaju ɓenduki ɓatiki leydi foftinki sammoɓe ɓuɓri wulaɓe nanga jangaɓe andi ceerno Mouhamadou Siraji Dine wino jaɓɗo arat caliɗo kadi ha sandolini kadi ma ƴiƴa mum ara ha e Madina Gounass ɓe mbi ɗum Madina Gounass labo ceerno noon wi ɗum kadi mbaadi ene Gounass guesa ba noon min gari e mabba samedi oto min garno kono Allah e nelaɗo mum e Cheikh Ahmad Tidiane e duwaw ceerno Alaji Ahmad Tidiane Ba o ñande ndiyam ɗam hewno min keɓano dawde no min jiɗiri ni hande kadi min garti e dawande kadi jaɓanaɗo mo Allah jaaɓi o e jaɓɗo kadi manam lawol Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala anu dokkaɗo ngol o on mbiyami gaynako diine o hono ceerno Alaji Ahmad Tidiane Ba andi mi wima ɓiɗɗo so jibinama wiyete ko yo Allah wurno barkina kono yo Allah wurno ɓurtina yimɓeɓe noon ene mbiya manam guesa ba ko manam ko guesa ceerno guesa ba ko guesa ceerno kono ceerno ñamani mbaba hay muudo ba ko guesa miskineɓe guesa ɓe ganduɗa yimɓe Allah guesa ɓe ganduɗa almuɓe ko ba guesa woni ɗo guesa ba enen ndemanna koye men saabu ceerno kadi woni koye wallude en saabu mbaɗanta en ɗo ko koye meɗen saabu sen ndeme guesa he manam Allah hokka ɗen ko jiɗen taw saabu ceerno Alaji Ahmad Tidiane Ba kanko jogui duwaw kewiɗo kanko wiyata yo Allah waɗema barke yo Allah waɗa ƴiƴam ma barke manam neɗɗo noon so barkini hankkadi ƴiƴam mum barkini Allah moƴƴini gueɗe mum olof Ndiaye nag wi ñanbu nango sonal borom duwaw jabama tampina duwanaɗo kanko noon mbiyami barigoci mbartal bo poussé mu dem so puusul mu dem kanko woni gaynako diine Seydi Ba min calmini min juurima ko Tamba min gummi miɗen garde hono dental Daka Tamba naaɓe fof gari dental Daka ngal saabu karamo arani anniye mun ari mo anniye mun heɓani arde kadi manam mo heɓani arde kadi junggo mun ari e miɗen garde hono mawɗo dental o noon hono ceerno Baro Sy mo ceerno Bocar Hassane Sy omo wonde miniko en omo wonde almuɓe makko omo wonde sukaɓe makko kanko min mbiyata ardi bonnani dental Daka ceerno Alaji Ahmad Tidiane Ba noon somi haali ɗumen nam mi wawata yejjino hono ceerno Abdoul Aziz ceerno on mbiyammi leydi wawi ñamde ko ƴiye tew kono wawani ñamde golle balle o woni ceerno Abdoul Aziz ceerno eɗen mbiya kadi hono ceerno meɗen ceerno Ibn ceerno on kadi mbiyen koolaɗo korsinaɗo hono ganduɗa ceerno dutoɗo Allah jaabo woni ceerno men ceerno Ibn ceerno eɗen ñaago Allah kadi baɗowo nde weela e baɗowo to weela yo Allah jurnan en gurdam ceerno men ceerno Alaji Ahmad Tidiane Ba yo jaame kisal won kadi e dental Daka e pellital kam hande hay goto heddaki saabu Mali ari Sénégal taw puɗɗorɗen Sénégal ari Mali ari Mauritanie ari guineji ɗiɗi fof ɗi gari e ɗo ha Gabon naɓen ɗo saabu sa yi drapeau uji ɗi go andi ɗo sa yi drapeau ji ɗi hay goto a wiyata ene manki ene wawi noon jolfo wi nak ku nekke xam nga ko mun sa baay wawi sa baay moo la gënal jërë ngeen jëf on calminama on juurama eyyi min mbiyetemi ko Alaji Oumar Sow gummimi ko Karang pellital Karang ɓurɗo andire docteur Dialé e Diallo kala bongo ɗo ko min fewnata ɗum e sukaɓe kala mo tawi min jooɗi so wimi ko joƴƴinma sa wi ko jalam boni walla ko jalam heeli mi fewnanma ɗum ha fewi ma ummoya liggoɗ ayi docteur Diallo winda ɗo pellital Karang wona on jii e joni noon min gardi koye catal Gambi e gardugol imam Thioy Mamou Thioy imam pellital e ballodiral Amadou Boubou Sow
e Abou Niass ballal Allah joni noon minen somin gummo Gambi wodat hen rewɓe laawol farfeñugol woda rewɓe laawol jaara somangol minen ko laawol jaara somangol min gardi eywa yettode wodani Allah yimɓe ngari ha keewi e liggade ngesa ceerno sabu ɗum ɗo ko hunde wande fayida e innama ade a tampanto Allah keɓa Allah walla tampana tampande Allah keɓa Allah ceerno en noon ko tampanɓe Allah ha keeɓe Allah sa tampiniɓe anne woda ko keɓɗa hen yo mi ñagoto en Allah tan ko yo Allah junnu gurdam ceerno wadde hen cellal e onon kadi alhamdulillah rabbil alamin onon télé Gounass TV emin jetta noon Allah sabu onon ɓeydi martaba Madina Gounass to banggue habaruji Madina Gounass hande partout na anda Daka partout na anda Pellital partout na anda e ho waɗi ɗum ko onon dari oɗon filma ɗum ene naata internet ɗum ene waɗe YouTube e kala mbawɗa wonde aduna hande ala kumpaɗo Madina Gounass ala kumpaɗo hande Dakar ala kumpaɗo liggey ceerno surtout ceerno mawɗo radiyallahu anhu ha are ceerno Tidiane e alhamdulillah rabbil alamin hande Madina Gounass kam woni darogal Sénégal e kañum kadi woni darogal Afrique woni darogal aduna o hande saabu Tidiane laaɓɗo ko ɗo min ko jiimi ko ɗo jiimi ɗum sunna laaɓɗo ko ɗo jiimi ɗum eywa ligganade Allah e rewde Allah hande ceerno hande ɗi duuɓi ɗo tolni waktu kala ne ummo yaha jama seerenɓe ne kewi kono wona hande wona ceerno fof wawi wadde no waɗata ni yallah juutno gurdam makko wadde hen cellal onon kadi min duwonon balɗe julde wondude e cellal e alhamdulillah rabbil alamin on jii golle ɗe yimɓe fof gaari yimɓe fof nan liggo e onon sukaɓe ko onon kadi min jiiɗi ko yon tinno saabu ko onon goni lamtu janggo eywa minen kam min ñagoto Allah tan ko dusde on janggo so jaani min taw oɗon mbaɗa golle ɗe min mbaɗannoɗe yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah humto haajuji ɗi yo Allah addu yaajede emin mbiya kadi yon jokku golle par ce que journaliste wona hunde wemde e wonko ganduɗa ina foti yaltinede wonko ganduɗa kadi fotani yaltinede kala ko foti yaltinede jaltinon ɗum aduna fof yiya kala ko foti moftede kadi mofton ɗum wona sirru hakkude moɗon e yo Allah won ballo yo Allah aynu yo Allah reen min jetti Allah min jetti on no feewi par ce que ɗiɗo duuɓi kala hitande garmi ɗo mi tawata on ɗo somi ari Dakar mi yiya on somi ari Pellital mi yiya on e sukaɓe kadi mbiyatmi tan yoɓe tinno yoɓe ndem kala liggueɗo a ligganaki ceerno hoorema ligganɗa eyyi ɗo ɗeɗo golle ko golle aliyankoje sa ligguima koko liggete sa liggaki koko liggete ɗum noon liggo keeɓa ko aliyankoɓe keeɓi ko annen woda ko keɓɗa hen eyyi neɗɗo hunde sa takkima mum tan woda ko takkema wona jiiɗi leydi ko kecciri sa takki hen tan woda leydi takkoto e ma ewa ceerne noon ko noon ɓe mbayi koɓe maayo sa mimi tan eyyi ma won toɓɓel ndiyam min ɓanduma nafma aduna nafma lahara yo Allah wallu yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah humto haaju daguiɗi yo Allah addu kawrele beldal barke Allah no bar Qur'an azim min jetta Allah min jettoon min donon min ko Oumar Sow mbiyetemi karan ummimi jaami ko fondu kono karan jowɗimi e minen ko Pellital Gambi ko hen min jeeya min de alhamdulillah rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu en calmini dendagal bandiraɓe julɓe e kala ɗo ayawo ngo wawata yettade e kala ɗo sawtu men kadi wawi yettade en juurima kadi dendagal julɓe foof en jetti Allah no fewi alhamdulillahi rabbil alamin en mbiya alhamdulillahi rabbil alamin hande en dawti e nder guesa ceerno e dawol men aset ngol gadorineɗen dawde e kala hitande alhamdulillahi rabbil alamin hande noon aset eɗen gandi ko Madina Gounass tan wowno dawde e nder guesa he guila golle ɗe puɗɗa ko so wona ɗum ko guure jantoje tan ene gara mbaɗa hen kañumne ko Allah haaji on saaha jaaha e hande noon alhamdulillahi rabbil alamin ko Madina Gounass e dental biyetegal Pellital ɓe ganduɗa ko felliɓe ene gari gollanade ceerno ɓe gari tampande Allah ene laaɗa mum e tampande Cheikh Ahmed Tidiane e tampande ceerno aywa eɓe gari tawtude en enen Madinaɓe e golle ɗe gollanno ɗen alhamdulillahi rabbil alamin ko ɗum ɗin dawi ndendi ɗo hande Madina Gounass e kumdi yantude e Pellital ngal noon eɓe Madina naɓe jaati ene hen eɓe gimmori kadi e banggueji certuɗi aywa ɗo ha sous région o foof e Pellital ngal ene hen aywa kamɓe foof kamɓe ndendi hande e ɗeɗo golle aywa dawol ngol noon alhamdulillahi rabbil alamin en jetta Allah no fewi dawol ngol angol yaaji angol mawni kadi yimɓeɓe Madina Gounass e hoore mum ari kadi no ardanno gari kadi e keewal e kamɓene aɓene e golle he kamɓe e Pellital fof aɓe ndendi e golle ɗe
e makkari ndi ko ɗum woni oɗo saaha ɗo golle ɗe jarata hande o makkari ndi ɓuuri jogade ko remete kono so Allah newnani en makkari ndi yalti gerte ɗe ene jogii ko foti reftede heen hay ɗum ko deftagol tan kadi wona gerte ɗe fof sabu gerte gadiiɗe ɗe ɗen kam en jiiɗe ndenndi ɗen hannde jalo naata e majje ko wona ɗum ko gerte cakkitiiɗe aweede ɗe ɗen noon ene naamdi reftede ɓayde eɗen nganndi alhaali toɓooji ɗi koko jokkata kadi demal ngal ko sakketto heewi dañde caɗeele ɗum waɗi noon gerte ɗe ma defte hoore hoore so tawi gerte ɗe deftama fodde ko foti reftede heen ko on saaha ɓe jahato maajo o ene jogii kañumne ko foti reftede toon to baŋnge ɗoftagol maaja o haa e ƴeewde kadi so tawi won huɗo woni heen ɗum ne kadi refte haa fodde ñalawmaaji ɗi ɓe gonata ɗo ɗi haa timma inchallah eɗen nganndi dawol hannde ngol kadi won gure alhamdulillahi rabbil alamin janti e meɗen to baŋnge Pacana o diɗo haa frontiére woni immiɓe hay Guinée Bissau ɓenne kadi ene ngari tawtude e dawol ngol kadi alhamdulillahi kamɓene ñalawma hannde o ɓe ngari e keewal aywa kamɓe fof noon ewa yantodirde e Madina e pellital kamɓe fof koye makkari he hannde woni ko dawol ngol dawi inchallah Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yidɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada